dum non eden biya musulmen bashir baro jaala mon feewi ndedo yewtere timmunde de wadani en yewtere kadi ganduda ene wallita ene korka meden jon non kadi no min birini musidbe meden cerno seydu kan kanko kadi mato boccitimo o yehi cerno bashir kadi yehi on jaaramo bandirabe harun mama jallo cerno modu girobe min calmini on feewi sanno ada wawi jewandi yimbe cerno bashir jewna yimbe cerno seydu kan an musiddo hambodejo walla no feewi mi yido kadi cerno ablay mamalli nando ene boggol he yewtaabe kambe fof so tawi ada wawi hebdebe nanaabe yewtere he hade programme uji men jaltude mbawede famde no gollorteden ko wana dum ko emin bi on tan oron jarlo oron jafo ewa e ndudo lewru emin gandi non ndudo lewru ko lewru hewru barke ko lewru kadi no ganda ko tono ewa kayru tan ene yona aade ene yona nguurdam ene yona neddo ene yona juuldo sabu ko dangete e wode lewru korke ñalawmo biyata haran haran one buri mam wi haran sabrulla jam leltul kadri mobe bi buri ujunere ñalawma buri ujunere lewru biannomi dum na leltul kadri khairu min alfi shahr mo ganda kanyum buri ujunere lewru ndeke non dum don so tawi bandirabe gandi dum ko hunde ne ganduda be potani jeftir dum less be podi ko tinnade e mayru holno be tinnorto e mayru non yati ko rendide tan nyamatere ene nyame ene yare ko heddi ko ne werle balitaji walla ala ko halde ko wodani walla ko larde ko wodani walla ko joomen ko tampube ne jaa cinema walla ne jefta ga kassetaji ne bada e der galleji mun ne bari dente ne jeeba dum walla ko yaade park njodo da ton kala birtido Allah ala hala yati ko jeftude tan ala jore der metro tan ala yaa do metro ji ne buubi nawma ha yettino ma toyno ha basti routine ma nawma ha gare de lyon walla jon non bandirabe hande de koy radio kokori ko international gonden eden calmina bandirabe arbe do en be musidi men cheno seydou kan Allah haaji o nati kanko ne boggol ngol cheno seydou min calmini min juri mama cheno seydou emin ginno nyaagade ma e namdade ma yati ene wodi tan ko julbe be poti duwarade e lewru korka he hay so qur'an on e way jangere yimbe ne gandi kam qur'an on e jange cen sen non no boccito de hampode e battane hakille no feewi yati won do wuji di mbawda sakkide julbe wonbe do enbe ko re mbaw walli torade e lewru korke dum non cen seydou kan adarti min gidi wiide ko gonga lewndu ko lewru qur'an ko lewru horeten ko lewru wandu barke mojjere e min gidi woda ko sakkida julbe holko be potata wadde hol awraduuji di potata wadde woni wirduuji en njuuluuji en sadakeeji en e nder lewru korka tawne waawi wallude ɓe holko mbaɗa hen sakkide julɓe an ceerno seydou kan bisimilla maɗa ceerno seydou micro ma koko uddi maaro ceerno seydou ene woɗɗi seeɗa aɗa nana ceerno seydou ko kalmiɗo ko eyi gonɗen koye ñalawma gadano korka waaleykum salam wa rahmatullah seydi kan eyi yo e wallahi bisimillama joni noono min ñagotoma tan ko gueɗel gotel aɗani yimɓe goni koye lewru korka lewru korka noon yimɓe ne gandi ne waɗi nafilaji ene gandi yimɓe heɓe ñamata jarata ewa sowona nangue mutt ene gandine kadi wonko kaɗa wonen ko teski hay ɓe ganda mumen pengguiɗi ene gandi ko foti waɗede ko fotani waɗede kono noon ɗo foti waɗe ɗo henna e banggue juuluji e banggue dowuji e banggue wirduji e banggue sadakeji e banggue konguɗi moƴƴi holko mbawɗa wasiyade julluɓe e lewru korka ndu waaleykum salaam wa rahmatullah tege muccidande julɓe amin sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam ene wayno lewru ko
Allah barkatu amoji ni namdal gal cerno seydo hangani kare min jidi namdade ma rewbe be ganduda so tawi be jalti julde do be koranno do jomu yeyi hori tan ha heddi enange mudde minita juwe minita jeegom e jiyam ari walla o yeyi tan ha nange hore jiyam ari walla o yahu juli fajiri o mo dawri jiyam ari yati o don nyalawma mo hori ha heddi minita juwe mo foti yoboy dum walla o yobata dum
walla o jaggar korka ka walla o par korka ni gi yam na mari de wa alaikum salam wa rahmatullah salaamu rahmatullah dum non bandiraabe wiya ko hay sanno tan on keddra minute goto ena nge budde wala mintaaji didi on nyalle naage wulnga on nyalle tampere on koori ha heddi mintaaji didi tan wala minute goto ne e yarde mon wala naage muddi so tawi dum ari ma wie ciando kadi namdal gongal ne kadi debbo e gorko resdirbe e der jamma hebe gondi hen noppi mon ko diine kalten islam jon non ene jangi walla ene wuli walla be lelimo be bendori so weti holko waddibe ne be pininde hade mabbe be memde ndiyam taw fajiri o yonti hankane holko waddibe yati be bay jokkudo don kork yati ne sella be loto walla be sellata be loto hol kadi ko baada humpiddo bandira be ser ciano ciano Seydou kan sana ni kam assalamu alaykum wa alaykum salam ciano Seydou anani namdal ngal de mi jantuno de ciono gatuge e mbimi debbo e gorko resdirbe be desdiri e der jamma he kon non be daani ha weti koy kork be keblaaki be lotaaki kono fajiri tayibe hen be ngummimo yati do koko lotate kam be lototo so be lotimo yati korko on sellanibe walla korko ko faatiibe walla holno poti wadde e wa kulli hal fayda ko yimbe hatta ganda wonno be der lewru ramadan ko fuu amena ganda fam korko so tawi ko durdo ha so tawi korko en daro men korko wete en daro Allah jojo fo woden fawdo fawden koygal mu walla debbo faw jungo mu kurono tawa hunde kam wadani yetti ka don korkani selli walla holko mbajorda be do